Maître Abdoulaye Arissou, mi salminima. Mi salmini fulɓe. Maître Abdoulaye Arissou, on waɗi noddandu ndu hollirɗon appel républicain. Ko holɗum woni ndu noddandu mon? Noyi woni ndu noddandu mon? Hol saabi waɗɗon ndu noddandu mon? Ɗo noddandu amin ɗo ɗum noddandu ɓiɓɓe Woyla lesdi Cameroun. Woyla lesdi Cameroun ɗo jiya tati, Adamawa Nord, Extrême Nord. Min jami min noddi Cameroun en hande ɓiɓɓe lesdi Cameroun. Ɓiɓɓe lesdi Cameroun, yiɗɓe Cameroun. Min noddi ɓe, min kawta, min pat sembe amin, andal amin be dabareji amin fuu min canja ardiɗo lesdi. Ngam lesdi amin, lesdi Cameroun waati duuɓi 43 ɗo wala ko ardiɗo leddi Paul Biya waɗani Cameroun sakkontama hande Woyla Cameroun. Woyla Cameroun ɗo ko industrie gotel waɗaka, wala laabi, wala nyawdigu, wala hande se nyaw, se weelo, se hande dereke en wurta jangirde l'école heɓata kuugal. Hande ɗum warti ɗum yahata, hande inondation ji, hande dérèglement climatique, wala ko wala. Tourisme waati be Boko Haram, be himɓe hande accu Boko Haram insécurité, ɓe wara ɓe kidnappa ɓiɓɓe adama, ɓe kidnappa goɗɗo marɗo nayi, ɓe ƴama rançon ceede, ɓe joɓa ɓe joofa ɗum. Hande waynaɓe marɓe nayi ka pat doggi ladde warti wuro, coori nayiji mum warti wuro, wala ha wona. Hande ɗum sakli. Maître Arissou, on noddi ko wiyete baylal yo heɓo candidajo goɗɗo. Noyi woni critére, noyi woni mbaadi or candidajo mo bamboton ɓay ko baylal nodduɗon? Minin kam critére goɗɗo gisɗo leddi, goɗɗo hande mo meeɗay nastugo nder corruption, goɗɗo on min andi kanko ɗo min foti to min ardinimo min jaran lesdi yeeso. Goɗɗo man ɗo min foti wona nder amin, foti bo wona nder amin, amma min tan min kawta. Ngam jotta ɗo kam min andi to min hawtay ɓaawo goɗɗo goto kugal man saɗat. Beele wona lundiɓe laamu ngu, lundiɓe laamu Paul Biya wonɗon e gollande? Min kuwanayi opposition, min kuwanayi Cameroun, min kuwanta lesdi Cameroun, min kuwanta, amma be min anda bo probléme ji amin ha Woyla, Adamawa, Extrême Nord be Nord, bana kidnapping, bana hande ɓikkoy jeɓata kugal, sous développement, weelo ɗume ɗo pat itta, min mbila ɗum table rase min gaɗata. Wala ala opposition kam nananema, opposition kam na changement yiɗi itta Paul Biya, amma na opposition ko ngayewa min kudata. Se opposition tokkanga programme amin, se opposition bo marɓe hande patriote en yiɗɓe leddi. Opposition man na on andi yimɓe feere ɗon nder opposition ngam ɓe heɓa ɓe hoosa ɓe. Minin min ngala haaje poste, min ngala haaje ceede. Changement min giɗi min sanja lesdi ɗo, ngam hande lesdi Cameroun lori ɓaawo duuɓi 60 en 1980 ɗo Cameroun ɗon no pays à revenu intermédiaire, wato émergence. Min jottino émergence en 1980 ɗo Cameroun yotti émergence jaman président Ayijo. Hande Paul Biya wi waɗan émergence en 2035. A waɗi lissafi man, a laari calcul man, lissafi man a laari na ayi duuɓi 60 o lorni amin ɓaawo. Maître Abdoulaye Arissou wona namdal sakkitinga. On waɗi ndu noddandu mo ndiyama noon e nder diiwe hewɗe e nder Cameroun. Woodi mawɓe nayeɓe diiwe ɗe nodduɓe yo Paul Biya kadi yalto e suɓo arowo. Beele ndu noddandu mon ɗo wawete nanede noyi yimɓe waway notade ndu noddandu mon ɗo sabunade ma nayeɓe holli yo Paul Biya kadi suɓite hoorejo leydi? Noddandu amin kam na hawtay be noddandu maɓɓe. Yimɓe noddi président Paul Biya hande wara ardo ɗo, kamɓe fuu ɓe andi ɓiɓɓe adama population wonday be maɓɓe. Population wonday be maɓɓe ngam ba mi wima duuɓi 43 ko ɓe ngaɗi intérêt maɓɓe ɓe daranta. Hande noɓe jotirto ha poste ji maɓɓe, ɓikkoyji maɓɓe, neve en maɓɓe, esiraɓe maɓɓe, kamɓe jahata enam, kamɓe yahata l'école ji, kamɓe heɓata kuugal. 98% Cameroun nord extrême nord be Adamawa ka pat wala ko heɓi. E pat man ɗo ɓe ɓuray 1 ou 2% nanata belɗum laamu Paul Biya. Ɓe noddan ɓe pat ɓe dotti en. Hande président Paul Biya man duuɓi 92, président assemblée duuɓi 94, président sénat duuɓi 91. Amin ngari minin bo ha ɓikkoy amin, na minin kuwa, na je amin min kuwata, je amin je ɓikkoy, na je amin je ɓikkoy amin ɓe tandiraɓe amin ɓe yeeso avenir Cameroun min kuwanta. Maître Abdoulaye Arissou, mi yetti on sanne, on jarama. Min yettata on, minin yettata on.